Kuuɗe Lilaaɓe suura 8 aya 4 yaaki 15. Waajinki nder leydi Samaariya. Nden cankitaaɓe ngadi ka yiilaaki ɓe ngaajina habaru belɗum. Filibus bo yahi wondi gariiri nder leydi Samaariya e mo waajinana ɓe habaru Almasiihu. Nde yimɓe fuu nani ngi'i alaamaaji kayɗiniiɗi ɗi Filibus waɗi, ɓe co'i hakkillo maɓɓe dow ko o wi'i. Ngam yimɓe ɗuɗɓe mburtinanaama ginni e ɗi ngulla sembe, nden jaraaɓe e laƴooɓe ɗuɗɓe njamɗitina. Ngam non ɗum nani welwelo ɗuɗngo nder gariiri ndin. Nder gariiri ndin bo e woodi goɗɗo bi'eteeɗo Siiman, o darnowo, e mo hayɗina Samaariyanko'en naa seɗɗa e kuuɗe maako, e mo wi'a hoore maako o mawɗo. Yimɓe fuu daga mawɓe haa sukaaɓe njaɓii ko o wi'ata, e ɓe mbi'a, neɗɗo o e woodi bawɗe Allah bi'eteeɗe bawɗe mawɗe. Ɓe tokkumo ngam o neeɓi e mo hayɗinaɓe e sihiriiji maako. Ammaa nde ɓe njaɓi habaru belɗum ɗum Filibus waajinanta ɓe dow laamu Allah e inde Yeesu Almasiihu, worɓe e rewɓe fuu ngaɗana baptisma. Haa Siiman ma e hoore muɗum tokki Yeesu. Gaɗa o waɗanaama baptisma, o tokki Filibus haade, o hayɗini nde o yi'i alaamaaji e kuuɗe mawɗe ɗe Filibus waɗi. Nde lilaaɓe wonɓe Urusalima nani Samaariyanko'en njaɓii wolde Allah, sey ɓe lili Biiturus e Yahaya to maɓɓe. Nde ɓe njotti, ɓe torii Allah hokka Samaariyanko'en ɓen ruuhu muɗum, ngam ɓe ngaɗana baptisma nder inde Yeesu Joomiraawo tan, ammaa ruuhu Allah jippoyaaki dow koo moye maɓɓe taw. Sey Biiturus e Yahaya njowi juuɗe mu'en dow maɓɓe, ɓe keɓi ruuhu Allah. Nde Siiman yi'i yowiki juuɗe lilaaɓe dow tokkuɓe Yeesu e hokka ruuhu Allah, o waddani ɓe ceede, o wi'i, kokkeyam min ma bawɗe ɗen, ngam mo njowanmi juuɗe fuu heɓa ruuhu Allah. Ammaa Biiturus wi'imo, an e ceede maɗa kalkide, ngam a nyuma a waaway sooduki dokkal Allah e ceede. A walaa geɗal nder kuugal nga'al, ngam ɓernde maɗa laaɓaayi yeeso Allah. Tuubu daga halleende maɗa, toroɗaa Joomiraawo yaafanoma nyumooji maɗa kalluɗi. Ngam mi a woodi ɓernde ɓaleere, halleende maɗa ɗuuɗaniima. Siiman wi'imo, toraneyam Joomiraawo, ngam to ko mbiɗon heɓayam. Gaɗa Biiturus e Yahaya tabbitinanii Samaariyanko'en dow Yeesu, ɓe ngaajinani ɓe wolde Joomiraawo. Nde e ɓe dow laawol hootuki Urusalima, ɓe ngaajini habaru belɗum nder garihoy Samaariya ɗuɗkoy. Yaa Joomiraawo joomu bawɗe, min gettiima ngam wolde maɗa, e min torooma nder moƴƴere maɗa, hokkumin faamu aayaaje maɗa ɗe min jangi ɗo'o. Amin. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani tokkuɓe annabi Iisaa cankitaaɓe diga gariiri Urusalima ngam torra garankaɓe nyalnde ɗum wari Istifaanus. Ɓe ngaɗi ka yiilaaki gariiri gariiri, e ɓe ngaajina habaru belɗum. Ngam en nani aaya 4 wi'i, nden cankitaaɓe ngaɗi ka yiilaaki e ngaajina habaru belɗum. Nden aaya 5 ɗawti wiiki, Filibus bo yahi wondi gariiri nder leydi Samaariya, e mo waajinana ɓe habaru Almasiihu. Ɗo e wanginana en daga nyalnde ɗum wari Istifaanus, tokkuɓe annabi Iisaa nder gariiri Urusalima fuu cankitaama. En nani to ɓe njahi fuu e ɓe ngaajina habaru belɗum. Ngam non torra garankaɓe ka wardi e barka. Ngam e non tokkuɓe annabi Iisaa ngaɗi ka waajinki habaru belɗum. Aaya 5 e holla en Filibus go'oto nder cuɓaaɓe ngam faamana sendanki rewɓe ɓe worɓe mu'en maayi nyanki. O yahi wondi gariiri nder leydi Samaariya, o waɗi ka waajinanki yimɓe ɓen habaru belɗum, waato laawol kisndam e kiita Allah garayka barka hoolaaki annabi Iisaa. Aaya 9 yaaki 12 wi'i, nde yimɓe fuu nani ngi'i alaamaaji ɗuɗɗi ɗi Filibus waɗi, ɓe co'i hakkillo maɓɓe dow ko o wi'i. Ngam yimɓe ɗuɗɓe mburtinanaama ginni e ɗi ngulla sembe, nden jaraaɓe e laƴooɓe ɗuɗɓe njamɗitina. Nde yimɓe ɓen nani waaju Filibus,
nden ɓe ngi'i kuuɗe kayɗiniiɗe ɗe Filibus waɗata. Diga ɗon sey fuu ɓe co'i hakkillo maɓɓe dow ko o wi'ata ɓe. Ɓe njaɓi fuu ko Filibus wi'iɓe. Ɓe nani belɗum naa seɗɗa. Aaya 9:1. Nder gariiri ndin e woodi goɗɗo darnowo bi'eteeɗo Siiman. O fooɗiino hakkillo yimɓe fuu e kuuɗe maako ɗe sihiri. Yimɓe gariiri ndin bo mawɗo e pamaro e andi ka maako. Haa ma e ɓe mbi'a, kaay neɗɗo o'o e woodi bawɗe Allah bi'eteeɗe bawɗe mawɗe. Aaya 12:3 wi'i, ammaa nde ɓe njaɓi habaru belɗum ɗum Filibus waajinanta ɓe dow laamu Allah e inde Almasiihu, worɓe e rewɓe fuu ngaɗana baptisma. Haa Siiman ma e hoore muɗum tokki Yeesu. Gaɗa o waɗanaama baptisma, o waɗi ka tokkuki Filibus haade. O hayɗini nde o yi'i alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe mawɗe ɗe Filibus waɗata. En nani nde yimɓe gariiri ndi'i njaɓi habaru belɗum ɗum Filibus waajinanta ɓe dow laamu Allah ko bo nattuki aljanna barka hoolaaki annabi Iisaa, sey ɓe cankiti fuu ko Siiman darnoo wi'unooɓe. Ɓe koolii annabi Iisaa haa ma ɓe ngaɗana baptisma, worɓe e rewɓe. Ɗon ma en nani haa Siiman darnoo on e hoore muɗum hoolii Yeesu, o waɗana baptisma. E mo hayɗina nde o yi'i Filibus e waɗa kuuɗe kayɗiniiɗe. Diga ɗon o takkanii Filibus e ɓe njaada haade. Aaya 14:15. Nde lilaaɓe wonɓe Urusalima nani Samariyanko'en njaɓi wolde Allah, sey ɓe lili Bitrus e Yahaya to maɓɓe. Nde ɓe njotti, ɓe tori Allah hokka Samariyanko'en ɓen ruuhu muɗum. En nani ɗo nde lilaaɓe annabi Iisaa koriiɓe nder Urusalima nani Samariyanko'en koolake annabi Iisaa e laawol waaju Filibus, sey ɓe liloy Bitrus e Yahaya to maɓɓe ngam ɓe ngara ɓe cembiɗina ɓe, ɓe ekkitina ɓe wolde Allah. Nde Bitrus e Yahaya njotti, sey ɓe tori Allah Joomiraawo hokka ɓe ruuhu muɗum ngam sembiɗina ɓe nder hoolaare maɓɓe dow annabi Iisaa. Aaya 12:14. Sey Bitrus e Yahaya njowi juuɗe mu'en dow maɓɓe, ɓe keɓi ruuhu Allah. Nde Siiman yi'i yowki juuɗe lilaaɓe dow tokkuɓe Yeesu e hokka ruuhu Allah, o waddani ɓe ceede. O wi'i, kokkeyam min ma bawɗe ɗin, ngam mo njowanmi juuɗe fuu heɓa ruuhu Allah. Nde Siiman darno yi'i no Bitrus e Yahaya njowani tokkuɓe annabi Iisaa juuɗe ngaɗi do'aare ɓe keɓi ruuhu Allah, sey o nyumi nder ɓernde maako haa o hokka ɓe ceede ngam ɓe kokka mo kanko ma bawɗe hokkuki woɓɓe ruuhu Allah. Sey o waddanoyɓe ceede e mo wi'a, kokkeyam min ma bawɗe ɗen, ngam mo njowanmi juuɗe fuu heɓa ruuhu Allah. Ɗo e holla en no Siiman yiɗiri nyamra Yeeso e kuugal muɗum ngal ndenno, waato waɗuki sihiri ngam heɓuki ceede. Amma Bitrus haɓani mo wi'i, an e ceede maɗa kalkide, a nyuma a waaway sooduki dokkal Allah e ceede. A walaa geɗal nder kuugal nga'al, ngam ɓernde maɗa laaɓa yeeso Allah. Tuubu daga halleende maɗa, tora Joomiraawo yaafanoma nyumooji maɗa kalluɗi, ngam mi yi'i a woodi ɓernde ɓaleere, halleende maɗa ɗuuɗaniima. Nde Bitrus haɓani Siiman non, ɗon e ɗon Siiman tuubi, wi'i Bitrus, toraneyam Joomiraawo, ngam to ko mbiɗon heɓayam. Lallay ɗo'o Siiman faami ko nyumayno ɗum wooɗa, ngam ɗum waawata sooduki bawɗe Allah e ceede. Ɗo'o ma e tabbitinana en mbaawata sooduki aljanna e ceede, amma nattuki wuro Allah ko bo aljanna in caafu diga Allah e laawol hoolaaki annabi Iisaa. Ngam non bandiraawo am, to a nyuma bo risku maɗa ko jawdi maɗa soodante aljanna, to a farki bo Siiman, haani tuuba kooloɗa annabi Iisaa mo Allah liloy ngam yaaruki ma wuro muɗum ko bo aljanna. En nani ɗo'o nde Bitrus haɓani Siiman, Siiman bo faami nyumo muɗum wooɗa, ɗon e ɗon o tuubi.
non enen ma hande to e ɗum haɓana en dow ko gaɗɗen ɗum wooɗa, haani tuuben, naa ndaroɗen en geddotira dow ko gaɗɗen ɗum wooɗa, amma sey tuuben bo non no Siman waɗi, ngam keɓen barka Allah. Aya 25. Gaɗa Bitrus e Yahaya tabbitinani Samariyanko'en dow Yeesu, ɓe ngaajinani ɓe wolde Joomiraawo, sey ɓe nangi laawol ngam ɓe co'o Urshalima. E dow laawol maɓɓe hootuki Urshalima, ɓe ngaɗi ka waajinki habaru belɗum nder garihoñ Samariya ɗuɗkoñ. Ɗo gaɗa Bitrus e Yahaya cembiɗini hoolaare Samariyanko'en dow Annabi Iisa, sey ɓe ɗawti ekkitinki ɓe wolde Allah, ngam ɓe paama laawol Allah ngol kisndam barka hoolaaki Annabi Iisa boɗɗum. Diga ɗon sey ɓe tambi laawol maɓɓe ngam ɓe co'o Urshalima. En nani e ɓe dow laawol maɓɓe so'aaki Urshalima, ɓe ngaɗi ka waajinki habaru belɗum nder garihoñ Samariya ɗuɗkoñ. Se ko wala, yimɓe ɗuɗɓe koolake Annabi Iisa nde ɓe nani waaju maɓɓe. E non torra ummani ka kawtal tokkuɓe Annabi Iisa nder Urshalima waddiri barka, ngam yimɓe ɗuɗɓe nani habaru belɗum koolake Annabi Iisa woni kisnoɓe diga hakke maɓɓe. E non ɗuuɗorgal tokkuɓe Annabi Iisa ɗawti. Ngam non bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Iisa hande, to en natti torra ko caɗɗum, to en gannu, ngam nder torra kan Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum waddanay en barka. Ngam non sey munyen nder torraaji meɗen e caɗeele ɗe nattuɗen fuu. E non Allah Joomiraawo barkiɗinta en haa e laawol meɗen, woɓɓe ma keɓa barka kan. Emi do'o Allah Joomiraawo ɗawtana en munyal nder torraaji ɗi njareten, ngam en tokkuɓe Annabi Iisa. Amin.